on jaarama bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV onon e jaam bisimilla moɗon e yewtere meɗen Boloŋal Suudu Baaba. Yewtere meɗen Boloŋal Suudu Baaba ana haala e dow alahaaliji kewɗi e banggal leñol meɗen pulaako, banggal golleji meɗen, jandeji meɗen, fa yettade diina meɗen, fa e birki meɗen e ley galleji. ɗum fu Boloŋal Suudu Baaba ana haala e muɗum. E hande en cuɓike toɓɓere banggal jande ɗengal meɗen ngal, jande ɗengal meɗen ngal, jande fulfulde, jande pular. ɗum ɗon woni ko cuɓiɗen e toɓɓere meɗen hande. E dow majjum en noddi sakike meɗen Ousso Sabbar Ba dunke jande fulfulde sanne, o dunke jande pular sanne, o dunke du pulaku o jaati ɗum du sanne. Aywa kanko woni mo battodirten hakkille hande hakkude men e makko e leyno jande fulfulde nde na jande pular nde worri e leñol meɗen ngol. ɗum ɗon woni ko ƴeewetenna yalla fulɓe ɓe eɓe jiiɗi jande ɗengal maɓɓe ngal na soɓe jiiɗi ɗum eɓe tinni hen tama jande fulfulde ana jogui andal ana heeɓe ley jande fulfulde. ɗum fuu e garan paamen ɗum hande e ley oɗo wakkati inchallah. eyyi ɗum ne bandiraɓe bisimilla moɗon, bandiraɓe tedduɓe ƴeewa Pinal TV kala ɗo mbawɗon no wonde fuu e andon tan mo landodirten hande o omo faami sanne sanne e banggal alahaali jande fulfulde. ɗum ne jooɗe ƴeewon keɗoɗon ko haalta ko yalla en fof eɗen keeɓa hen nafoore inchallah. Ousso Sabbar Ba, assalamu aleykum. Waaleykum salam. Bouri Diallo a jarama. a selli alhamdulillah, machallah. bisimilla maɗa Ba, bisimilla maɗa e nokku meɗen Boloŋal Suudu Baaba. mbani Boloŋal Suudu Baaba si wiyama Boloŋal Suudu Baaba kulle ɗe fulle Boloŋal Suudu Baaba kaalete. ko haalale Boloŋal Suudu Baaba fuu yo hunde noon joguinde soobe, joguinde teddengal, hunde mawde haalete ele Boloŋal Suudu Baaba. ko haala ele Boloŋal Suudu Baaba fuu ko latto nafoore leñol meɗen Suudu Baaba ngol e leydi meɗen ndi, leñol meɗen pulaku ngol e leydi men ndi. ɗum woni ko Boloŋal Suudu Baaba haalta. ko noddima an ɗo hande Ousso Sabbar Ba banggal jande fulfulde. jande fulfulde ana wiya jangenna fulfulde, ana woodi du fulɓe jannguɓe fulfulde. jande fulfulde nde tama jande fulfulde andal ana heeɓe ele jande fulfulde. sabi ana wiya jande fulfulde yo jande mawɓe no kana mawna so jangga jande fulfulde. ay sa mawni nde aɗa wawi fulfulde nde hoɗo gatta janngude nde to. eyyi a jarama Bouri Diallo. nam ngal ɗo namnal ko namnal moƴƴal no feewi. haɗa andi ko adi foof en jiyani hay leñol gotol ɓamtigol taw ɓamtoraki ɗemgal mum wona fulfulde tan, kala leñol ɓamtigol e nder aduna he ngol ɓamtore ko ɗemgal mum. kala ɗo jiiɗa leydi ndi ɓamti tawata ndi rewri koye ɗemɗe mum. so en dokki yeru joni France joni wona ɗemgal France tan woni e nder leydi France ndi, kono joni ha ina waɗe hakkillaji yimɓe ɗe ɗemgal gongal ala toon. ɗemɗe goɗɗe ɗe ɗe mbayi kono maaye jartaɗe. hay leñol gotol wawa ɓamtade wiye ɓamtima yettima e nokku taw wona rewrude ɗemgal mum. joni to banggue namdal ngal ɗo woni ɗo wiide wonde ɗum ɗo ko jangde mawɓe walla ko jangde sukaɓe. a wawa wadde jangde nde ɗum ko ɗum punti gaddade meɗen. so tawi joni ɓi pullo jeeyaɗo nder leydi Mali walla Mauritanie walla Sénégal walla Guinée walla Cameroun walla Nigéria, on ɗon wiyama aha joni jangde rokkore gandal ko beele ittanede France, Europe walla Amérique walla banggue gol. en gandi kay aɗa en gandi kay wona ɗum ɗo wona ɗum ko duuɓi nder temedere tan. ko idi ɗum hono ɓe gurduno, hono laamuji men jogorino, holno gonirnoɗen, hol juɓɓudi gonnoɗen ɗo. ɗum sa ƴeewti nde ɗum ko lonoɓe nde ɓe gari ɓe laami leyɗele Afrique ɗe ɓe guitti teppiɗe e ɓoggi feyde haɓɓude ɓe mbatti ɗum e hakkillaji, ɓe mbatti jande maɓɓe nde e ɓe mbatti kalfadi meɗen ndi nde ɓe kalfata men ndi ɓe mbatti ndi e hakkillaji. ɓe mbaɗa hakkille meɗen so tan an a janggani arabe walla a janggani français an a wona jangguɗo a heɓata gandal. taw min mbeɗa yiya hay goto wawa haalde fulfulde hande sella so wona janggi. a wawa haalde helmere nde hande sella nde tawno helmere nde waɗi ko dosgal woni no kalirta hunde nde sella ne lelo tawa yimɓeɓe no gandi ne sella. dosɗi ɗe jogui ko wiyete inde jogui gollal. kala helmere nde kalɗa woni ko inde e gollal.
joni nder inde nde jogii ko sarɗiyeji gollal ngal woni baɗal ɗum woni wadde hunde somi rokkima yeru joni ɓe mbiyama holko woni inde mbiya ko helmere andinore neɗɗo walla kullel walla hunde no wiyete joni holko woni neɗɗo ko aade holko woni kullel kala ko wuuri ko ala ƴiiƴam ɗum wono kala ko wuuri ko waɗi ƴiiƴam ɗum wiyete kullel kala ko ala ƴiiƴam woni hunde wutte ko hunde mobile ko hunde cahngol ko hunde lekki ko hunde hayre ko hunde joni sa waɗi kullel kadi sa ƴetti lingu ko kullel wurata ko nder ndiyam yogoɗan cifuɗan nagge ko kullel ewa mbeewa ko kullel e ko woni nder ladde ñanga ko kullel ko nandi hen joni noon ɗeɗo gueɗe no gotel hen no wiyete helmere andinore hen no wiyete ɗum wiyete inde ɗum wiyete inde joni ɗum woni ha mbawa andude inde joni ɓe mbiyama holko woni gollal woni baɗal ko kullel walla hunde walla neɗɗo ko waɗi ayini kala hen ɗeɗo gueɗe limtunoɗe joguiɗe inde ɗe gotel hen fof ko waɗi ɗum ɗo wiyete ɗum ɗo wiyete baɗal walla wiye gollal ɗum ɗon noon ɗeɗo gueɗe noon sa ƴewndiyam ala no mbawɗa wawrude ala no pamirta ɗum ala ɗo ndewata so wona jangga ɗemgal kana janggat ɗemgal ngal a janggat ngal heddoto ko mbawko ɗemgal finde nder rendo ngo ganduɗa e tawi sa ƴewndima nder guure ɗe a tawat sa hono liƴƴi jeggiɗi ɗemɗe kono sa ƴewndima ɓurɓe wonde nder ladde foof ɓurɓe wasa jellodirde e yimɓe foof ɓuuri rende ɗaɗi ɗemgal ngal e juɓɓudi ɗemgal ngal a andude kulle kewɗe no mbiyete sanne kono noon sa ƴewtidima toon sa immima toon a ari ha ƴewtidima ha ari e nder ɗemgal ngal hoore mum no lelgu ngo a wawa ɗum wawde sowona jangga cukalel wawa ɗum wawde sowona jangga mawɗo wawa ɗum wawde sowona jangga mais jangde nde namdal ngal wonno wiide addude ko saabi wiya ɗum jangde mawɓe ni ɗum gay ko punti baɗaɗe e ɗemɗe men ɗum noon wona fulfulde tan ko ɗemɗe meɗen ɗe foof ɓe mbaɗiɗe ɗemɗe ɗeɗo ko neɗɗo so tawi jangde ɓoccitima ɗum haɗa wawi rewrude ete e keeɓa gandal joni kadi nenno ko ɗum wira jande mawɗe ɗo jande mawɓe ko ɗum bonnude ɗum naha ɗum sembinde ɗum warde ɓalli yimɓe ɗum ayo ɗum wadde joni wiide an to jangde nde jangde nde ɓoccitimam ngam mbawa heɓtude toon aɗa wawi rewrude ɗemgal ma ngal woda ko ganden donc mawɓe ɓe jangga seeɗa keeɓa ko kutori ɗum woni aɗa wawi wadde ɗum woni ɓayri duuɗe keeɓaki wadde ɓayri laamu waɗanani ɗum no waɗanani ɗum gueɗal waɗanani ɗum budget wiide ɗum ɗo ene yimɓe ene jangga e nder ndiɗon mbaɗi joni ñande fof yimɓe ene ɓeydo famde ene ɓeydo yiyde caɗele mum hande o mi haalat ɗo ko wono ganndo biyeteɗo Ibrahima Malal Sarr baɗɗo Facebook e Pular on wi woto leyɗele men ɗe woto ɓe ñembu leyɗele Europe leyɗele men ɗe jogui ko ɗemɗe ha kewi mbi saɗa hetta bague mo ɓornotoɗa ko wajibi a yilloto a ɓamat hono bague kew eyo so gorel poñguel ƴettata ko ɗum ɗo e seeɗa métre uji 3 4 so tawi ko wonɗo jottoɗa firti ko a ɓamat bague kewɗe wadde noon ɓayri wayi noon firti ko laamuji ɗi no foti andude leyɗele men ɗe ko wajibu ɓe mbatta ɗemɗe ɗe ene keewi leyɗele ɗe ne jaaji heɗe mawni wadde noon yooɓe ƴeew holno ɓe mbasa ñembude tan ɗemɗe goɗɗe ɗe miijani yondinade ɗemgal gotal wiide ɗeɗo ɗemɗe yooɓe goppi sa ƴewndima ceerno amen ceerno Silimani Kane o wi o kanko o waɗi deftere wotere wiyete ko jawɓari sukaɓe nden joni sa ƴewndima e feere federba woni tubako garnoɗo halfiga yimɓe holno waɗanno wadde ko wiyete leggel leɓte sa haali ko wona an jiɓinɗan ɗemgal mawna mbiyaɗa sa haali ngal ɗon joni a rokkete leggel leɓte a rokkete leggel ɗum saɗa jangga école ila joɗi école joni ɗum ɗo ko firti ko feere feere nden ɗon ko lownude ɗemɗe men ɗe less ngabbinde ɗemgal maɓɓe ngal sikke fo wallahi ɗeɗo gueɗe noon sa ƴewndima koɗe gueɗe labtude wiide ɗemɗe men ɗe koɗe ɗemɗe yimɓe ɗe kanani janggede ɗum ɗo walla ɗe ngala gandal ɗemɗe jawti ɗum saabu noon sa ƴewndima ɗemgal men en jogui juɓɓudi ɗemgal men ɓuuri yaajde sa haalde janggoɓe tubakore ɓe mbiyata alkule woni mbiya toon sigireje sigire ono alkule ono alkule français ɗe ko nogas jeegom sanne nogas jeegom wawa yaltude 31 alkule fulfulde 31 capantati e ɗiɗi e ɗiɗi
capantate ɗiɗi ɗe joni aɗa wi joni aɗa jogii capantate ɗiɗi aɗa andi ka a wawa hono nogas jeegom wawa yaltude capantate ɗi capantate ɗiɗi no ɓuuri nogas jeegom heewde laabi jeegom sikke wala aɗa andi ne heewi nowre joni noon ɗeɗo gueɗe ko gueɗe ɗe ganduɗa hande o yimɓeɓe paamiɗe en jii hay to banggue pinal hay jii kala ko neɗɗo yimɓeɓe ƴillitorto ko ɗemɗe mabɓe joni noon ɗen ɗon gueɗe gam yimɓeɓe garta hen gam yimɓeɓe ballodira miijo ganda ko e ɗemɗe mabɓe ɓe ko wajibu ɓe jaɓa jangguinde ɗemɗe mabɓe ɗe ɓe jaɓa wallodirde e ɗemɗe mabɓe ɗe e ɗum noon se garte namdal ngal tan mbiyeten ko e leñol kay ko ɗemgal so ɗemgal ngal wuuri leñol ngol wuuri so ɗemgal maayi leñol ala ɗon andal ana heeɓe e ɗemgal ngal ɗum kay leñol ko ɗemgal so leñol ngol joni ngol woodani ko ɗemgal ngal wona ɗon so leñol ngol so tawi ɗemgal ngal ala ɗon leñol ngol ala ɗon wadde noon leñol ngol a rewrata ɗemgal ngal nde wawa heɓde gandal leñol ngol jogui ko pinal ɗemgal ngal leñol ngol fof leñol fof jogui pinal ɗemgal mum jogui jimɗi mum somi rokki joni hay cuuɗi fulɓe ɗi kewɗi ɗi joni ina woodi suudu wotoru tawa haɗa wawi arde gila e fotoro ha e jaam ha e pecce jaam tawa eɓe jogui kala jimol ɗo ngol hani rewde sa nani tan haɗa andi no foti jimi jawtuɗi ɗum ɗo ko gandal andude ɗum nde ko pinal ngal koko fina tawa ɗon woni ɗum woni nokkuyel gotel haɗa ƴeewa koɓe jogui hen to banggue holno ɓe cafriranno jawdi ma ɗum ɗo ko gande Ousso Sabarba e andal an heeɓe jande fulfulde nde est ce que eley banggal gollirɗe joguiɗenno hande ɗe jande fulfulde nde ene wawi gollirede eɗen ɗo gollirɗe no feewi mbeɗa wowi haalde hono ko wayno Dieynaba Boubou Sow en mbeɗa wowi haalde Ɗahiru Galaba en e mbeɗa wowi rokkude ɗin ɗon yeeruji yimɓe hewɓe ganduɗa hande o ɓe dewri koye jangde fulfulde jangde mi rokkate ɗon yeerude garmi min mbeɗa jangga informatique e garmi jangguini kam informatique ko sarakolli ko ceeɗ nde o ari o wi kam o wi informatique wayi tan kono barigon keɗɗo ni jamdi tan ɗum ɗo saji ƴetti aɗa nawi ndi ɗo baylo jamdi ndi wawide a wawani wadde dialo awdi wawa ɗum mbaɗɗa fof mbaɗa allahu akbar joni noon ɗum ɗo ne firti ko noon waɗata ɗum woni hay joni oɗo gonɗen ɗo meɗen keeɓi ɗo e addude yimɓe janggo e fulfulde ɓol ɓe janguinten ko fati informatique en gueɗe mbaɗe noon faami ko mbawaten hollude yimɓeɓe ɓe jawti tan wiide e sa jangi ko bindol ngol tan janggata windude lettere tan janggata jangde nde yawti ɗum sa ƴewdidima ko wayno hono defte ɗe ganduɗa bindaɗe ko fate nafooje hande kuɗoli meɗen taw ko gande ɗe ko joguinoɗen ɗe koɗe mbaɗate ko joguinoɗen ko kutortenoɗen gueɗe ɗe kutorteɗen ɗen ɗum ɗo tan ko ɗum gandal tawa yaani banggue ngol wona haala kam joni hande o kiisuji fof nane e fulfulde gande towɗe hiisuji towɗi fof mbattama e fulfulde woni mathématique o fof wattama e fulfulde e ko wayno pullo gaynako en Mamadou Ɓaali Sy en mbatti e fulfulde gande tawa gande mathématique towɗo wona tan mathématique less towɗo hiisuwal e ɓetuji mawɗi tawa koye fulfulde waɗa hay ɗum sa ƴewndin fulɓe won kadi ɓeeto joguino saabu noon sa ƴewndi ko wiyete ɓeyda usta sow fecca fulɓe en joguino ɗum kono fulɓe en joguino ɓeeto ko wiyete dira ko wiyete sibre ko wiyete dira ko wiyete ñayi taw ko darde ko ɓuuri darde ko wiyete weddande jambere ko wiyete ɗum ɗo fof ko ɓetuji ɗi ganduɗa fulɓe en joguinoɗi kamɓe wadde noon ɗeɗo gueɗe foof eɗe jogui gande ɗe ganduɗa yimɓeɓe ene jogui no kutodirde to ene jogui no gurduno kadi ɗum hawnaki ni fulɓe joguino ko laamuji sanne no laamuji ɗi no ɗi gurduno ɗi gurano ɗemgal gongal gurno koye ɗemɗe ɗeɗo holno ɓe juɓɓodirno e laamuji maɓɓe ɗi holno ɓe gonirno en teskima ɗin ɗon laamuji wona joni ɗum ɗo e ɗin idi arab kadi idi français o jogade doole nder leyɗele men ɗe joni laamuji ɗi ina idi arab o ina idi français o ɗum ɗo fof juɓɓudi muɗum kala hen ko ari joguino yimɓe jaggadirno ɗum ko hutorinno noon joni noon kalfandi wayli miijoji men nde tawno a wawa miijade ganda goto wi keeri ɗemgal am kaaɗi kono miijoji jam kaaɗi
a wawa miijade tawa rewani ɗemgal ma firti ko gandal maɗa fof woni koye ɗemgal ma ko kutorɗa fof rewta koye ɗemgal ma miijo ma e ɗemgal miijo ma ngo koye ɗemgal ma sabu no saɗa miijo a wawa miijade woni tawa miijade koye ɗemgal ɗemgal ngal wowlay ɗo hayso wowlayno taw miijo ngo koye ɗemgal ma hono gandirta hunde joni mbiɗa yiiɗi yaade kasel a yi miijiɗa ko aɗa miijiɗa ɗo koye ɗemgal ma so yiiɗi noon a wawi firde ɗum ɗemgal gonga noori famminike sanne Ousso Sabar Ba en paamin o sanne e joni eɗen mbawi ƴewde bande meɗen debbo wonmo landodirɗen banggal fulfulde eyyo bande meɗen debbo en landi komo kabaru e jande fulfulde nde eɗen mbawi ƴewdemo kanko bande meɗen debbo min mbiyetemi ko Maymouna Oumar Diallo ɗo e leydi men Mali tawi ko wuuro men wiyetengo Heelange ɗa ko kumpitimi ko saabu jangde woni ko hono mum ala tengti noon e so neɗɗo jangi e ɗemgal mum ngal saabu ceerno men goto omo waɗi yimre wi jangde ko sodorde ɓamtare e ɗemgal men so tawi en piri wadde noon jangude e ɗemgal mum ngal ko ɗum woni ko hono mum ala saabu ɗum kam ko lawol gotol tan jangata kono so tawi a jangi e ɗemɗe goɗɗe ɗe sikki ala ko laabi kewɗi jangata saabu a janggam bindi ɗi jangga haala ka ɓe mbiyan eyi sen jiiɗi kadi mbiyen ala saabu eɓe kaala ɓe kolla ɓe jiiɗi jangude pular kono noon no ɓe kaldata ni wona noon jangira wadde mbiyeten ko jangde nde ina famɗi ɗo doole to banggue jangde kay ɗemgal mum jangde en famɗi ɗo doole so Allah joni noon haade ne haale tan yiyama waɗoyi so Allah jaaɓi min kay mi janggani goɗɗum ni somi yiiɗi mi wiya so wona pular kadi mi heeɓi hen nafa kewɗo saabu jangude ɗemgal mum hono mum ala ko kalɗen adan ko saabu min mi jangi hen mi wallodiri hay woɓɓe ni min muuli deftere tawi koye ballal gumo walli fo duɗal pular murtuɗo joob deftere nde yalti wadde noon so tawi wonano jangde ɗum waɗatano tawi kadi min jaltini deftere nde ni koye weeyo kamɓe jaltinino adan kono noon min mi tawtoraka on saaha kono nde ɓe jaltinta deftere mabɓe ɗiɗaɓere mi tawtorama wadde noon jangde pular kay min kam mi mbiyammi komi heeɓi hen nafoore saabu mi heeɓi hen jokkodiri yimɓe mawɓe so tawi mi janggano mi jokkodirtano e mabɓe wadde noon ɓe mbiyata hunde foof heɓete koye yimɓe so tawi a heeɓi yimɓe tan a heeɓi hunde foof nam Ousso Sabar Ba a nani ko bande men e debbo o haali eyyo a faami haala makko jokkinde hen tan e ley ko wi o heeɓi hen nafoore ɓe moƴƴini hen defte tama jande fulfulde nde duɗe jande fulfulde nde kañe dewte muɗum ana goodi e ley leydi ndi boori en jawti ɗon no ayyo en jawti ɗum kay hande o sa ƴewtidima to banggue jangde nde ene woodi hono darol fulɓe mana Afrik kuftodingol ina e fulfulde mana ɗo ɗemɗe ñaaƴirta ko wiyete tarih histoire hono kuftodimɗo Afrik hono imbo e nder fulfulde nde hande o gueɗe kewɗe gande kewɗe mbattama e nder fulfulde nde yimɓe jawti ɗum no ko heewi sono noon sa ƴewtidima hono kanko ko haali ko ɗo joni sa ƴewtidima ƴeewa debbo pul jibinaɗo nder ladde ɗo janguirde ala hollaka janguingol hollaka hay hunde e o rewra ɗemgal muɗum o faama cillukka saabu deftere nde ɓe bindi hen nde ko cillukka ɓe bindi hen ha feɗɗito hen ha wawa mulde defte miijo a tawat joni sa wallifade defte jokko miijo jogo faamu wona ɗum ɗo ha ƴellito hen wawa wiide ɗum ɗo wona ni hete wawa wadde ɗum ko ɗum rewrude ɗemgal mum a tawat hono makko debbo pullo goɗɗo nani toon jaljallo goɗɗo tawat nani toon tawat so wiyama yo waɗa hen hunde foof omo jogui caɗele sikki wala tawata ko hay haalde so wiyama yo ara télé haala ene jogui caɗele o wawa joni noon janguingol ngol jogui ko nafde
ko neɗɗo o hoore muɗum nafata ko an hoore ma saɗa haala sa haali aɗa andi kalɗa ko sellani a ruttetto miijiɗa min lilnirmi konngolal ngol ni feewa haɗa wawi arde e fannu sa ƴewndima to bangge ko ɓuuri raɓɓidde e mbiya mi hono alkulal kojombal ngal ɓuuri famɗude ko windete alkulal gotal wiyete kojombal ɓuuri famɗude ko windete ngal windete ko nokkuje 4 woni hoore kala alkulal laamngal e hakkunde laamngal e muumal e hakkunde laaɓɗe ɗiɗi nanduɗe e hakkunde laaɓɗe ɗiɗi ciirtuɗe aɗa faami de sanne ɗeɗo nokkuje 4 ɗo ngal windete ɗo ete sa ƴewndima nokku goɗɗo yimɓe en payat ɗum yiru joni ɓe mbiya nayi ɓe mbiya nayi joni donc andude beela nayi ko nayi walla nayi ko nayi walla nayi ko nayi joni ɓe mbiya joni boori soodi nayi sa ƴewtindima sa waɗani inde nayi ɗo kojombal ngal ɗo ngal woni ɗo en a waɗani ɗon inde nayi joni sa ƴewtindima sa waɗani ɗon joni tan wonata ko boori soodi nayi ɗi kodi goni comci nayi ne pucci nayi ne baali nayi geeloɗi nayi microji nayi ne bikuji nayi joni noon sa wi nayi ɗum ina anda ko nayi kuuɗi nayi ɗi ko inde nayi ɗi ko limore ɗum ɗo ko joni ɗum ɗo e bindol to ɗum sertata nanna e konngol ngol jaati konngol bindol ngol fof saabu noon konngol ngol joni e bindol ngol fof wona gotum konngol ngol ko a waɗata alkulal a windat na o mbaɗa kojombowal ngal mbaɗa i ɗum to noon a waɗat ko alkulal nangal masa a hono mbaɗa ya masa i ɗo ayi ɗo raɓodirta ko hakkude kojombowal ngal e ya o ɗen lomtodirta nayi joni ɗum ɗo ko ɗum hunde nde ganduɗa ede wawma joganade ɗum dalilu ko bindol ene woodi gueɗe goɗɗe ko wiyete mandil sa wi ɗo yete pullo fuɗnangue ayi joni fuɗnangue o ko ɗum woni ko yimɓe nanata fuɗnangue eyyi joni sa ƴewnidima hono ɗen gueɗe joni ko aɗa wawi jogade ko wiyete mandil mana ɗaɗol mandil e mande fedde cilluka ɗum ɗo hol neɗɗo bawa ɗum wawde famde mbo wona jangguɗo joni natde joni a wi Silimani Diallo naatoyi ayi nat ko ɗaɗol ngol hollirta ko o naati oyi ɗum ɗo ko sekirde nden hollatma ko wona ɗo naati ɗo wona ɗon o woni o naatoy ko dirtuɗo ɗum woni janggoyi ayina o yeehi ayi o yarnoyi o yina o yeehi ayi o soodoy ayina o yeehi fof ko ɗum ɗo ko sekirde dirtinirguel nde immoto koye nokku nde ara e nokku i garaɗo hen o mo hollatma ko gollal ngal waɗama gasi wadde noon ɗeɗo gueɗe neɗɗo ala miijo wiijade wawde so wona mbawa e o ɗum sa wona jangguɗa wawa ɗum ɗo woni koye natroɗe koye gueɗe ɓurɗe newade ko gueɗe ɓurɗe newade o woni ɗon guel ɗemgal ngal jogui ko sarɗiyeji kala mo yiiɗa pullo ene wima a minen ko nimi mbirata walla ina haɓɓi hen o waɗani o tugunake dosgal woni ko jaggata ɗum ɗo ko ɗum ɗo tigui woni ko jaggata dosgal ngal ko ɗum ɗo woni ko nafatma ɗum woni ko wawanma wallude ha hunde nde ara nde ñeeɓa ganda ko ni tigui rigui pulago wiyata joni noon dosgal ngal a wawi wasde ngal hebde e an ka kaltaka aɗa famide jaaha e banggue goɗɗo keɓoya to Cameroun walla jaaha to Guinée keɓa no ɓe mbirata dokken yiru hono subaka joni ɓe mbi ko arab subaka eyyi subaka e arab nen hono subaka joni sa aɗa wawi sa yiiɗi yillade joni no Fouta Diolankoɓe mbiyata bimbi wona mbiya bimbi joni kadi an hoorema celluko o jaɓata wi mbiya joni subaka o mo jogui tan ko jomiraɗo tan jeeyi wiyede o walla neɗɗo allahu o neɗɗo o eyyi aade o hunde jogui nde gani miijotonde kala ko mbiɗa subaka o wawa laata hen subaka o sellata nenna a subaka wotti o sellata ayi wotti o no mbiya ko sababa walla mbiya ɗum ɗo ƴeewa tawi koko dooɓa woɓɓe mbiya wutu par ce que ɗum ɗo koko dooɓa
wutte o kay waɗanni sellata wutte o sellata o kala ko dembo ari ma tawi koko dooɓa oui par ce que joni ɗum wawa sellude sabu joni sa wi wutte o seɗi kewini si wutte ɗi kewi wono ayi a waylitat wawala tan joni sa ƴewndima joni jeeyi woni jeeyi ngori dontori wona woɓɓe mbiyata ngori ayini ngori o ɗum ɗo fof so a are muɗum a wi o tan woto miijo anode woto miijo no jiɗirɗa de woto miijo wonde ko an tawɗa mayno kalda ko noon de ala de cellu ka woni ko jaɓani ɗum ko wima ko o ko jomiraɗo walla aade wadde noon kala ko mbiɗa o ko wona ɓeeɗo andu wonko woni toon goɗɗum wadde noon so tawi jaaha gaddoya dontori mbiya dontori wiyete ene selli saabu noon ɗum kam ina yaade e cellukka nam Ousso en paami sanne wonko technique o waɗanno en signalé fa dano laati e joni e banggal jande fulfulde nde fulfulde Fouta Masina Sénégal Mauritanie alkule ɗe ɗaɗol ngol gotol ɗaɗol ngol ko gotol ene woodi ko wiyete lelngo ene jogii ko wiyete lelngo ɗum ɗo ɗaɗol ngol ko gotol ɗum ɗo woni mo famani fof wi minen ɓuuri jogade ɗum ɗo tawa anda so tawi aɗa janggi fulfulde ko idotoɗa andude fof fulfulde wonde Masina wonde Cameroun wonde Nigéria wonde Sénégal wonde Mauritanie pulloji wona goɗɗo ene jogii to an aɗa jogii ga woni hono hunde ɗiɗi certuɗo ko an woni gooto an jeeyi fof joni noon so ko woni hen fof ɗaɗol ngol ko gotol heddoto ko wiyete ono dande baɗowal dande baɗangal dande baɗingal joni lelɗe ɗe ene jogii no woni yeru joni sa ƴewtidima fulfulde e immade Masina rondade funnani ɓe mbiyama ñamude yarude janggude wona a tawata woliraw immade ñooro rondade hirnage ɓen kewi wiide ko ñamde yarde janggude jangde ñamde yarde aɗa faami de joni noon ɗum ɗo sa lelni ɗum to banggue cillo ko joguiɗa ga ko ɗaɗol e lombal e mande mbaɗal mumal to sa ƴewndima ko joguiɗa ko ɗaɗol e ɓeydol e mande mbaɗal mumal beela daɗe fof ko gotum sa ƴewno alkule ɗe fof gotum daɗe ɗe dande nde ko alkulal ngal lombotoɗo on ko ngal waɗata toon koko wiyete ɓeydol ɓe mbaɗa hono no oni ɓe pala ɗum ɓe mbiyata ko ɓoydol sa seeki tan ko ɗeɗo gueɗe keɓata mais dande nde ko gotum kala ɗo pirliɗa dande nde artata ko ɗum gotum mais joni Ousso Sabar Ba e ley banggal defte fulfulde bindaɗe ɗe ele dewte kewɗe kana binda e banggal fulfulde ele dewte bindaɗe ɗe won fu dewte binduɗe hono tarikiji yimɓe meɗen mamiraɓe meɗen na won fu dewte binduɗe banggal no mbawrte rewrude Allah famude diina meɗen e banggal dewte ɗe ɗum ɗo ana woodi e dewte fulfulde bindaɗe ɗe no feewi ɗum ko golle ɗe ganduɗa yimɓe golli no feewi yimɓe windiyankoɓe ɓe ko winduɓe ko adi foof sa ƴewtidima Égypte woni ƴogirdu gandal Afrik ko toon fulɓe ɓe ɓuuri ƴellidde ɗemgal ngal hono Yero Dooro en hono heɓe keewi so neɗɗo limtima tan juuma ɓen ɗon koɓe yimɓe immiɓe leyɗele cirtuɗe kamɓe gonno waɗɓe toon fedde kawtal janggo e fulfulde Égypte ɓen ni ɓe bindino ko heewi ɓen ni mbawi andinde ɗaɗol ngol ɓen mbi ɓeydi andinde yimɓe ɗemgal ngal ko ɗum ko ɗemgal gotal joni noon ɗemgal hen fof ne jogui ɗo hoddi yimɓe ɗo hoddi ɓe raɓodira e ɓen ɗon liƴƴi koddaɗi ɗi ndi tawno Afrique ne heewi liƴƴi raɓodira e majji to banggue windude hono to banggue tarik kamɓe koye mumen ɓe bindino defte kewɗe ɓe bindino tarikaji kewɗi yeru Afrique oɗo ni holno mbo wiyete holko woni Afrique o hoore muɗum gila Afrique o hoore mum holnombo arde holnombo jooɗiri ɓe mbaɗi hen deftere wiyetede gurdam fulɓe to banggue Afrique e nder hirnaji nden dewtere no woodi nden ene woodi ɓe mbaɗi defte kewɗe Samba Kumba en ɗum ɗo fof ko gila asliji fulɓe ɓe mbaɗi e gande kewɗe ko fate on ɗon fannu to banggue diine muulama ha heewi defte en Asmawi en Lakdari en defte kewɗe muulama ɗum fof meɗe jogui men hoore hande o kamil ɓurno ɗum ɗo yetede kamil o hoore muɗum joni winda kamil Qur'an o ene winda e Mouhamadou Al Moustapha Barkinɗo Moustapha
laamiɗo Nigéria on ina wanno heen Mamadou Aliou Barkinaɗo Hamadou Aliou Barkinɗo Moustapha omo winduno heen omo adduno heen ɗen emin jogiiɗi en dewte ɗe mais o waddino en ɗeneɗe ɗo ina woodi kadi ko ɗen ɗon defte fulfulde kamili kiɓɓo kamil kuɓɗo ina woodi kadi tawa ko Abou Sy o mbo emo ganduɗa omo yalta Pinal TV hay waktuji goɗɗi on hoore muɗum to Dakar to jooɗi o wawi wadde heen defte gande kewɗe hono ɗen ɗon joni o waɗi heen kankone kamil joni nden deftere kadi e nde ɗo enen joguinde ɗon nden ɗon kadi ene woodi kamɓe kadi eɓe gaddat ɗo hay jeeyeteɗe muɗum ni e wona hay ko tiiɗi ujunnaji ɗiɗi ujunnaji ɗiɗi temeɗe ɗiɗi ujunnaji ɗiɗi ɓe codata Dakar en to no yeeyoɓe so gaddi pawa heen temeɗe ɗiɗi Ousso Sabbar Ba jande fulfulde nde tama fulɓe ɓe jaati ana coobi e jande fulfulde nde fulɓe ɓe est ce que ɓe coobi e jande mi haade am yettade ngal namnal haɗa anndi ko wayno ɓurno tiidde bange ɗum ɗo ko deftere ndunu ɗum fof e o Mauritanie toyete ganndo meɗen goɗɗo mawɗo o wawi wadde heen deftere Boun Oumar Ly o waɗi o firinde en ɗon kadi e ndunu ko fate ɗum ɗo fof aɗa wawi ƴeewde ɗum taw ndunu deftere ndunu e fulfulde ina woodi ɗum ɓuri wonde defte ɓurɗe tiidde jogiiɗe calcule ɓurɗe tiidde ɗum fof anndu men ɓe mbaɗi nga ene heeɓe ga ene heeɓo ɗen fof koɗe ngannduɗaa ete heɗe keɓo winduɓe ɗum ina ngannda nokkuuji ɗi ina ngannda geɗɗe ina ngannda somi artii mbela fulɓe ina njiɗi ɗemngal ngal tigi rigi daaña teppi ina ndeer fulɓe he fulɓe ina jiɗi ɗemngal ngal sabu so ƴeew nde jangde nde hoore mum fulɓe jande nde mbiɗe est ce que eɓe fulɓe ɗengal maɓɓe ngal est ce que jande nde sabu si ɗengal janngaka est ce que ngal ngal heddotako joni no mbiɗen ni joni ko waɗi ngan en mbawaten wiide yimɓe ɓe ɓe jiiɗi jangde nde sa ƴeew ndemɗe ɗemɗe Afrique ɗe fof ndeɓe puɗɗi windude fulɓe ɓuuri windude ko heewi sa yi yimɓe ɓe gande ɗe ɓe mbaɗi heen e wayno darade ha yimɓe duɗe mbawi wadde heen yaaji ɗum ɗo ko yidde wiyete wawa wiyede wona yidde joni noon hande o waktu somin ƴewdir minen nde min puɗɗi yiide bindi janggude ha min puɗɗo yahnode ɗum seeɗa nde min ƴewanno ko hol wuro ngo ala jangguɗo fulfulde min mbiya wuro fof ko yo gon tawa min idino haɓade fof ko yo ɓatake winde ara wuro kay tawa neɗɗo wawa janggo ɗum yo maayi kala ɗo ɓatake ari fof yo taw jomum ene wawi janggede ɗon yeehi ha nder duuɓi ɗiɗi min jotti kala hombo woni galle mo ganduɗa ɓatake en naata mum tawa jangga ɗum woni to ñoroto ɗum ɗo yeehi ko ha min iwi e on ɗon fannu yimɓeɓe aɗa andi hunde fof dañal ina homta yimɓeɓe dañal noon yimɓeɓe jiira dañal jawdi dañal ɓamtare ko dañal hakkille faamde ɗum ɗo woni dañal gadanal sikke voilà dañal ceerno amen Silimani Kane o wi so tawi neɗɗo janguirta ko ha heeɓa liggade o famani jangde rokkatma ko hakkille pera lawol joni ɗeɗo gueɗe sen ƴewtidima noon teppi goɗɗi nana naata hen woni ko haɗata men ɓamtade ñande foof woɓɓe gadda kaalis soɓe jii joni en goni hen ha en poti woɗɗoyde walla ha en jeehi ha eɗen wona en ɗum ɗo ɓe gadda kaalis mbiya joni yimɓeɓe yo mbattu yoɓede kala ɗo yimɓe jooɓa laabi ɗiɗi laabi tati jangde ndende yo rewi lawol hakkille mum natti wonde jangde gonte jobdi ndi ɗum ɗo ko teppul kala de janggoɓe jooɓa wattata kala de jangde so tawi ɓe jooɓaka gam heblude ɗum ɗo ɓe jangga tan hanki hakkillaji mumen goni koye jobdi ndi jangguinowo kadi ko noon ɗum ɗo ko teppi goɗɗi ene goodi hono ñande foof woɓɓe ene coosa bindi ɓe gadda bindi kisim ɓe ala ɗum ɗo ko français alcoolé latin ɗe ɗeɗo ko français woto ndewe ɗeɗo ɓe gadda bindi goɗɗi kadi ɓe gadda ɓe mbiya wonde gaare ɗe ɗum ɗo jangguire ɗum no arabe ni walla jangguire ɗum ɗemɗe goɗɗe hono bindi goɗɗi ɗum ɗo ko teppi ɗiɗo teppi noon ɗiɗi e nder meɗen e ko jiida ɗum kadi ɗum ɗon ko naɓirata en caggal ɗum koko naɓirata en caggal saabu joni en jaari yeeso jande fulfulde alkule ɗe ana anda e aduna o fof en jaari yeeso ɗo sanne yimɓe heeɓe janggi fa dewte balli fama hen qur'an o tafsirama hen e hadisaji ana hen lakhdere asmawi ɗe fof ana hen so wiyama joppen ɗum ɗo fof mbirfeɗen caggal ɓanten kaske ayi ɗum ɗo fof ko teppi ɗi ganduɗa yeɗen mbaɗaneɗi woten jaaha yeeso ngam noon yimɓeɓe so tawi sona ɗum kala de neɗɗo janggi
so janngi faami woppu ɗum heddi ko fof omo waawi waɗande hoore mum salanaade omo waawi sana yiɗande hoore mum omo waawi awa yeyata biyeta aɗa janngi fulfulde ha waawi woppi ɗemngal awa yeedude mais Ousso sa janngali français wiyete a wona jannguɗo eyyi jooni ɗum ɗum ɗon ko caɗeele gaddaɗe nder leyɗele men ni ɗum ene yawti tan pulaaw ene yawti tan pulaaw sanne ko ɗum hunde nde ngannduɗaa koko fawa dow leyɗele men ɗe tubakoɓe ɓe gitti e gande ɗe ɓe puuninani men ɗemɗe men mbi ɗemɗe men ɗe koɗe dillo ɗe ngala gandal beela gandal fewne adde ɗum ɗon noon hannde o mbeɗa sikki enen kam laamuji meɗen ɗi hannde ɓe mbawi famde ɓe ellito sen ƴewnima leydi ɓurnode jangginde fulfulde ko Mauritanie yimɓe janngunoɓe nannoɓe école aji mbaɗi duuɓi 5 ena jangga ena janggina ɓen ɗon sukaɓe hay goto jooɗaki ala golle kamɓe fof ɓe peɗɗiti ɓe jaari yeeso ɓe gonoyi anduɓe mawɓe haɗa faami de waɗi noon ko joomum o ɓeyto ko famde hay ɗemngal jananol ngal joni jogoto ko dosgal hono ko hono Maymouna haali kono nani nde wonɗo takata ɗum ko heɓat gandal lawla debbo haali cukalel joni sika wi ɗum yo janggo fulfulde goo fof ina andi no jonggo wiyete ina andi no firiyendu wiyete ina andi ɗemngal ngal gandal ngal o janggata woni tati ɓeydangal ngal ɗum o janggata so janggi ɗum ɗon o ɓeydima joni so yeehi ha woɗɗoyi joni o heeɓe ndima o andi ko woni gandal o anda ɗemngal sa janggani ɗum ɗemngal gongal o wonata ko namnade gandal ngal e ɗemngal ngalato sikki fola ɗum neɗɗo o ɓeydoto ko famde ɗum saabi se duuɓi neɗɗo janngal duuɓi e kitale tawe wala fof ko faami e ɗemɗe janande nde tawno woni ko janngude holno ɗum ɗo wiyete ɗum ɗo ko diidol hono ɗum ɗo wiyete ko nandi hen ɗum ɗo woni ko janngude nande ɗemngal ngal o so are kolle ɗiɗi tan nandude seeɗa o wona jiiɓade beela ɗum ɗo ko gootum walla ɗum ɗo hono wayi haɗa yiya yimɓe joni hannde ɓe goodi ɓe ngala koɓe nanata ɓe keɓidaki ɗemnal jannanal ngal ha moƴƴi fulfulde nde ɓoccitima sikke fola par ce que joni aɗa yiya yimɓe jannguɓe hewɓe jaati e banggal ɗengal tubakure nde hono jannguɓe ɗengal tubakure nde aɗa andi ɓe jannguɓe ɗengal tubakure ngal jaati ka sa wi hono wonko innuɗa e tubakure nde sa wi ɓe pirta ɗum e ɗengal maɓɓe ngal ana joganiɓe tiiɗalla ɓe mbawa aɗa wayi hono ɓe nanata hono ɗengal ngal ɓe janggi ngal hono ɗen ko sabi sa wawani firtude ko jannguɗa ko e ɗengal maɗa ka fof kay perdi wonko a nanta hen kadi na ko jannguɗa ko woni ka famani na ɗengal ma ngal woni ngal a nanta ka perdi ka basaɗo tan sabu noon so tawi a yeehi jiggoyade woni yaade ɓaddoyde hunde sa yeehi jiggoyade walla so tawi ko ɗanniɗo ka yiɗɗo a heeɓi toon sa wawa artirde kay an ka basɗo onon mbiyata mursote ɗum jati worde e famminike sanne Ousso Sabarba bandiraɓe en keeɓi nafoore sanne e ley jawabuji makko ɗi haqiqa ni jande meɗen nde ene jogui nafa banggal hono jande meɗen fulfulde nde mais Ousso Sabarba sa janggi fulfulde aɗa wawi gollude ɗo e ordinateur ngaji e téléphone ji hande zamanu ande kese gotuɗe hande ɗe ɗum kay ne heewi hande ɗum kay hono neɗɗo ma tan Mamma Juma en sa yeehi hande bureau Mamma Juma to radio Pinal Nioro a tawata ko machine ngaji ɗi kanko fof waɗanta hoore mum hundeji ɗi fof kanko waɗanta hoore mum ala fof aga baali wonno o janggi ɗemngal mum jangde ɗemngal ngal wayli gurdam nam sa yii ko wayen ɗahir galo en ko noon janggi ɗemngal ngal wayli gurdam ɗum hande ɗum natti won ordinateur ngaji makko o jogui fewnata hen ɗum ɗo téléphone haala téléphone ordinateur ngaji o fewna texte makko o fewna Word en Excel en Access en foof o jangga hen ha feewa o waɗa hen hunde o jangga montage o jangga hunde fof o waɗa hen nde tawno machine one ko tawata ko ombo rokki ɗum tawi o janggi tan ko heddi ko no waɗirta ni lawol ngol ko wawi rewde hen ɗo ko hollate ko tata ko yinɗi hono hakkillo en fiɗɗiti wawande andande ɗum so yingol bindol en wawi wadde hen e hande kadi wayen Ibrahima Alla Sarr en gaddi ko hesɗi woni joni e ordinateur uji en tan ni ɓe mbawi wadde hen a natat hen tan tawa e kuduji kala ko jilliɗa e fulfulde aɗa wawi windude hen hande kala ko hay tappirɗe ko wonno ko wayen iPhone en jaɓata hono MacBook en jaɓata wadde ɗum ɗo fof ɓe jiiti alkule fulfulde nde ɗum fof ɓe jiiti ɓe mbaɗanma alkule fulfulde ɓe mbaɗanma tappirde mum taw ko connexion taw nden ɗon a waɗatande installé ni a ƴettande tan mbaɗande téléchargé ewa binditoroɗa
min hamme min mbaɗi ɗum ɗo laabi kewɗi hamme Oumar Ly min mbaɗi ɗum ɗo laabi kewɗi kala ko hato jina fof o ƴetta o waɗe hen e haale ha winde ha feewa min kutoro ɗum Ousso Sabarba seeɗa heddi e wakkati meɗen o mo kalfinaɗen ɗo o e hono gatten si jande meɗen pulaar nde fulfulde nde yaara yeeso faade ɓanta leñol ngol no jiɗirɗen goto men fof ko adi fof yo goto meɗen fof janggi rewɓe mum sukaɓe mum ko adi fof goto meɗen fof neɗɗo wiyata ko ene yiiɗi pulago walla ene haɗo jangguinoɓe goni duɗe ɗe hoto ɗum noon ɗum woni joni kala de neɗɗo kala de jiɗɗa ɗum ko jaranma hen a ronkata ɗum heeɓa saabu noon kala de neɗɗo hande o wiide jangguinowo heɓata ko ɗum kama ala jangguinoɓe no keewi hande kala ɗo jilli no jilloriɗa ɗum fof ina woni kono goto men fof yo jangguin e nder galle makko tan soɓe mbawi ɓe gonni hono dende wotere woni leegal gotal ɓe mbawi wadde ɗon duɗal ene moƴƴi ɓe jangguina so yimɓeɓe janggi goto fof yii bindul caggal mum ma en gonɗen ɗo koye en arino wiide hayto ɗo joni gonɗen ko ƴittude jangguinoɓe eɗen nawɓe hello wonko jangguinde ɓe ko fate ordinateur uji jangguinde ɓe ko fate gueɗe goɗɗe koye on fannu gonɗen e ɗum ma en mbaɗ ɗum ɗo hedde 25 nduɗo lewru rondade yeeso ma en mbaɗɗo ete hebloji muɗum yimɓeɓe gam ɓe ɓeydoroyo jogade gandal kono goto fof min mbiyata ɗum ko taw ko sode machine ordinateur maɗa an hoorema gaddora sa dori ordinateur maɗa min ƴeewen holko mbawaten wadde puɗɗoɗen ɗum ɗo noon ko ɗum gueɗe ɗe ganduɗa so mbaɗama haɗa wawi yaarude hen yeeso an hoorema kala de mbawɗa e windude janggude mbawɗa hiisade kiisorɗe 4 an a ɓeydi neɗɗo a sohlani neɗɗo goɗɗo an hoorema wonko ɓeydi so ɗum yawti a yahata e banggue goɗɗo yidde famde woni deene ma woni gueɗe goɗɗe rendo ma wuuro mon tarikaji leydi mon leñol ma eko nandi hen ɗum ɗo ko yaarude yeeso e caggal ɗum meɗa nodda ko wayno tabital pulagu ene waɗa golle mawɗe tabital pulagu ene waɗa golle mawɗe e nder leñol ngol joni noon ɓe mbaɗa e nder hayso 25 e nder temedere gollal mabɓe fof ɓe mbatta ɗum wadde jangde ɗum kadi wona ko mewto e bureau goyato duuɓi jawtuɗi ɗi ɓe mbaɗi eno jangde en jii enen nde gollodiran ɗen jeunesse en mbawi wadde jangde kono en jii nafoore mum nde tawno a yiyat joni ɓurɓe jogade caɗele ɗe ɓurɓe jogade ɗemgal ngal fof ko yimɓe ɓe jiyata ɓe janggani tubakore nde e ɓurɓe jogade caɗele ɓe koɓe janggani tubakore nde ɓe gona wiide kamɓe ɓe kiɓɓito no mbiyanoɗa jangde mawɓe ni kono sa ƴewndima jangde ɓuuri yoyitade hande ɓuuriɗen noddude ɓuuriɗen yidde yo janggu hande ko yimɓe wiyaɓe koye mumen ko cadre uji joguiɓe gande ɓe ko ɓe jiɗɗen kamɓe mbawi joni fulde gande mabɓe ɗe mbaɗa kanankoɓe ɗum woni kanankoɓe yimɓe sukaɓe soniɓe wonɓe hen ɓe janggoɓe université ji en e ko nandi hen ɓeɗo ɓeɗo ɓe paama ɗemgal mumen ɓe mbasa wostede ɓe paama ɗemgal mumen ɓe mbawa paama pinal mumen ɓe mbawa ɓeydude pinal ngal nde tawno pinal pulago wona ko booni pullo ɓuuri fof yidde ko jaam kala ko jiiɗa pullo natti yidde jaam yalti pulago so en gari ɗo joni mbiyatami ko jaam ñali jaam hiiri jaam weeti a are jaam ya tawoye jaam ko jaam woni toon jaam tan jam jaam joni noon ɗum ɗo ɓayri wayi hono noon joni firti enen ko jaam woni ko jiɗɗen yimɓeɓe ɗum no wadde noon so tawi yimɓe ɗowoɓe hanɓe laamade hanɓe ɗowde yimɓeɓe ɓen holnoɓe kaani woni kaani ko yillade jaɓɗo ɓen kaani ko a famde ɓe paama holno peeje holno pulago yirino holno pulago jogorino laamuji hol ɗum ɗo yata joni yimɓeɓe soɓe gandi ɗum ɗon tan leyɗele ɗe ma jaam heew hen ma nafoore muɗum won hen ma en ƴeew kadi nden holno ha joni no jaam ɓeydorto daña holno ɓeydorto so ɗum yawti mbeɗa wiyama weltima hono ndeɗo yewtere ma e jewte maɗa noddali goɗɗi garoji so Allah jaaɓi ma en gar keblanen fulɓeɓe taw ko yewtere e cillu ko tigui rigui tawa koye toɓɓere koye gollal walla inde walla e sikirde ƴeewen hen damal gotal jewtenen yimɓeɓe taw koye on fannu tan so Allah to ɗo jaaɓi famminike sanne Ousso Sabarba e wakkati o hiɓɓi konngol ma cektotongol tan
e calminaali maɗa fewde heɗotoɓe Pinal TV mbaynodiren naɗo. yeɓoɓe Pinal TV fof mi salminiɓe mi juurimaɓe. Meɗa wiya leñol so wuuri ko ɗemngal. Wono goto jimowo wi ko ɗaɗol reeni lekki e ɓesnoje mum, ko ɗemngal reeni leñol e jibinande mum. ɗum noon ɓayri woni ko ɗaɗol reeni lekki e ɓesnoje mum, ko ɗemngal reeni leñol e jibinande mum. seɗen jiiɗi heddorade leñol men ndenen ɗemngal ngal. dengol men ɗemngal ngal ala ɗo rewi sowona janngude ɗemngal, jannginde ɗemngal ngal. sen ndewi ɗum ɗo ede wona meɗa yiɗi tan yidde nde yo yimɓe giw e yidde nde yo ngar e gollal, gonen e hunde wooda ko mbawɗen wadde naftoroɗen gandal. min kam meɗa wiya kala yeeɓoɓe Pinal TV yo goto fof ƴeewa no jangguiniri, kala jiɗɗo janguinde tonkuɗo no janguinirde ene wawi jokkodirde e men, kala jiɗɗo janguinde alaɗo janguinde kadi ene wawi jokkodirde e men. e ɓeɗo yimɓe ko noon woni yiɗɓe ɓe ko aroɓe e gollal ɓe ko hakkude jiɗɗo janggude e jiɗɗo janguinde. e ɗo wawi wonde hen foof so yimɓeɓe keewi eɗen jogono e mbawi ɗum heɓande feere. jarama. a jarama sanne so sabar ba bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV onon du on jarama sanne en keeɓi nafoore sanne e dow haalaji makko kanko Ousso Sabar Ba. sikke fuu wala hen jande ka mawɗo meɗen Samba Sidibé haalani e ƴaɓɓade o wi jande ka fanɗa suura heewa lammina, ɗum ɗon woni ko holli sikke fuu wala hen jande tan andal heɓete muɗum ley andal ngal du faamu heɓete muɗum nen du barke heɓatake so wona faamu heeɓa inchallahu. Allah hokke barke e faamu. jande fulfulde nde yo Allah ɓantu ɗum e banggal leñol ngol foof. hay koye ɗengal ngal so ngal janggaka ngal heddata ko hande ley ngalluje gonɗen en ley ngalluje ɗe ɗen e goɗɗe kalete e jii fulɓe meɗen hewɓe hande sakira e meɗen ana ɗo so tawi ñande kañum en ngala fou pulako o ka majji ley galle muɗum saabu ɓiɓɓe muɗum kalata ɗengal muɗum ngal wala ko waɗi ɗum so wona rafi jande ɗengal ngal. so tawi ɗengal ngal ana janggete no fayi goto tawatake toon mo nanata ɗengal fulfulde ngal e ɓen jangguɓe ngal ɗon ɗengal. kay en jii hande a tawan mawɗo o sa yiiɗo ana haala fulfulde nde ana wiya ballowo du leñol ngol ka sa yahi ley galle muɗum toon o man sikkade babaɓe yewɓe babaɓe fulfulde nde majjoriɗo e Allah hokken faamu lobbo. bandiraɓe tedduɓe on jarama sanne on jettama enen Ousso Sabar Ba en kaddata ɗo tan e yewtere meɗen banggal e oɗo ndeɗo yewtere wiyetede Boloŋal Suudu Baba en gartoyan ɗo ñande wonde landodirde makko kanko Ousso Sabar Ba o fammina en fulfulde nde tonggode gonɗe hen ɗe fa enen jaati hakkillaji meɗen ɗi paama jande fulfulde nde sa jangginde aɗa wawi laatade hono yimɓeɓe mbiyata docteur en professeur en e ko nandi e muɗum. ɗum ɗo e garoña e muɗum inchallahu. on jarama sanne bandiraɓe teddude ɗum ɗo wonno hono yewtere moɗon Boloŋal Suudu Baba hande en jii jeɗɗude warore.